are batte fof koye ngel tanno ko fati e batte qualification ngaji ɗi ko jilande nden noon ɓe ponno hollidde wonde comme no waɗira e batte coupe du monde one ɓe kalɗum gila law haade qualification ngaji ɗi fuɗɗade ɓe mbiya ko kippuji sappo e jeegom fotata yaade kono koni fawirte so ɓe jeehi ha gayni ɓe heddi ɓe gara jaaha e barrage kono noon oɗo saaha sa ƴeewi ɓe waɗaɓe éliminé ɓe so tawi ɓe ƴettama ɓe nannama e nder hen ko batte coftal ɓalli en ganda so en jeehi ha e goto e mabɓe ƴetti ko ganda ko ɗum woni mbuñari ndi ran ɗum kadi makko caɗele wonde addata saabu ɗum ɓen goto e mabɓe kala ƴeddu mbuñari ndi kañum yahata coupe du monde ɗon noon sa ƴeewi addata ko caɗele ko fati e batte kippuji ɗi eyyi ɗum to hawri ko qualification ngaji ɗi pijama ha paari Dieynaba kono ɓe mbi ko équipe uji nayyi goɗɗi ɓeyditeɗo hen ɗi ƴewte koye classement FIFA mondial wonande leydi Afrique e leydi ɓurɗi hettude yesso ɗe foof nden laati wonde ko Cameroun ko leydi jeegom ɓiiri Côte d'Ivoire 99 Mali 99 e Égypte e 79 janom wiide e Égypte 95 ɗeɗo tongtote tawtu e mani mbiya ko leydi mawɗi sa ƴeewi Cameroun Côte d'Ivoire Égypte kañum ha joni e Côte d'Ivoire ko leyɗi mawɗi ganduɗa gandiraɗo football bel wonana kadi no Mamadou ettori ɗum ni jopirade seeɗa yiɗnode tongtude ɗen leydi walla haydara ɗum memonirani min waɗi sikki mérite ala hen ko mbaɗi sikki no waɗi ko tubak wiyata ko favoritisme wonɓe ganduɗa kañum ɓuuri ittanede gueɗal somi famiri ɗum noon saabu sa ƴeewi ɓeeto kañum wonto ndewi joogui ko lawol muɗumen ha juttiɗo ɓeɗo gara tan ƴette mbiɗo sababude ko onon gardi e classement FIFA yo gar jaa ɗum noon kadi ɗeesi weñade seeɗa so woni kayɓe jinnoɗa ko ƴeewi to batte nde mbaɗat éliminatoire nde ko nden waɗe nde walla ni hay so tawi ɗum yewti wiye ɓurɓe ɓadade ɓe e ɓen ɓe ganduɗa jahani kono pijina hay joni ɗo ɓaade ko joni ɓe jiiɗi ɓeydude ɓurɓe ɓadade ɓe yo waɗe tournoi tokos hakkude muɗumen ƴette nayo ardiɓe ɓe sa ƴeewi ko leydi ko wayno Benin waɗama éliminé kono won gueɗe ɗe ganduɗa waɗi foola ko gotol wadda ɗekki gotel e gotel andi ɓeɗon hande mbaɗi sikki ɓuuri fodde yaade e ɗeɗo leyɗe ɗe ganduɗa koccuɗa ɗumen tan koye classement FIFA gadduɗa walla kam fonno wadde kam waɗa mérite waɗa tournoi goto wiye ɓeɗo kañum jeeyi kono jogueɗa ɗan tono pindin ɗon tan gaare ɗon naatoya ɗum mataw koye muynuɓe belɗam yero mataw ko tubak wiyata ko fond et forme neni hen no ɗum waɗirani yimɓe mbawi hen jogade jiyande kono ɓeydare nde kam ko hunde moƴƴere aɗa andi ɓe mbaɗi ɗum ko ɓaade kaf woni koye yeyde football Afrique football mum ɓe jiiɗa yo compétition o fuɗɗo ɓe jiya tan yiyaɓoɓe wonɓe caggal leydi jiya équipe aji Afrique ɗi moƴƴani aɓe gandi équipe aji moƴƴi ɗi ko Cameroun en Côte d'Ivoire en ɓe mbi mbadden ɓe hen pour wonɓe ɓe caggal leydi ɓe mbawa ɗum yiide ɓe mbawa yeyde droit TV foof ko kalis addi ɗum mi haalanamon hay tournoi oɗo mo ɓe mbi ɓe mbatta ko comment Maroc e worɓe ɓe barrage coupe du monde ko tawi ɓe ƴettoyi Nigéria en ɗumen ɓaade ɓe jiiɗi ko yeyde football maɓɓe ɓe jiiɗa coupe du monde ara ɓe jeeya hen 4-0 en ɓeɗo jaaha pied 6-0 7-0 ɓe mbiya football Afrique en ruttima eɓe jiiɗi nawde yakoraɓe ɓe ko ɗum tan eywa waddi en paami ɗon nden ɗon yiyande nde yero wiiri fof nene nder ko ɗum moƴƴere e ɓeydare kono kadi jurnitorɗi ina mbawi hen joguede ɗum noon Dieynaba Sow so tawi ala ko ɓeydita en mbaydirat ɗo yewtere men ene wayno huuɓi mais ɓe jeeyi konngol cakkatingol tan pigal Real nen hen garɗo ewa hakkude Liverpool wadde maɗo cikɗa min wayso wala wayso kono hande kam mbeɗa yiɗi Liverpool fiye manda to ɓe jarte noon kono mbeɗa yiɗi yero Dieynaba sikkat ko min wala wayso addude toɓɓere nden noon hande men garta hen saha goɗɗo garowo ɗum noon yera a jarama anne on jarama Mamadou Fall mi yetti a jarama no fewi ceerno Oumar Sow ko noon tedduɓe e yewtere men haaɗi ɗo Dieynaba sikki ala yontere aron men garde championnat ji ɗi Angleterre ne jawsi e oɗo saaha Espagne kadi weeɓani ɗum noon Malang Sonko Saran Doumbia juuɗe moɗon punnama Inna Bolaro anne ya yettama jarama tedduɓe ha yontere fande sogeno haaji